assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on juurama on mantama on manama to gonɗon ene gonirɗon yo jaam e kisal gone moon e kala e saaha hande noon en gari ɗo wadde yewtere nde ganduɗa ko yewtere mo bandiraɓe kala ndendi ɗum woni yewtere men Jamaanu. Jamaanu noon so wiyama Jamaanu eko hewata hen, Jamaanu eko yaadi hen, Jamaanu eko jojji ko ɗum woni yewtere men Jamaanu ɗo e Pindi TV. Hande noon eɗen bismi hen musidɗo men sehil men hono haadi ɓurɗo andirede Matar eɗen bismimo ɗo e Pindi TV. Matar assalamu aleykum. Eyyi maaleykum salam Bana SOW. Mi salmitimama mi wima mbagadi e émission oɗo mo kalɗa mba e man naate hen no feewi inchallah. Matar sa wawi yekkidde micro ma moƴƴu no feewi saɗa haala e ha joni noon koye yewtere men Jamaanu o wonande tawno yewtere Jamaanu koko udditi Matar eɗen gandi oɗo saaha to tolniɗen en tant que jeune en tant que mo ganduɗa aussi aɗan ɗo e leydi ndi aɗa liggo aɗa dillina sababu hande eɗen teski e oɗo saaha mo gonɗen e leydi ndi ɗo walla ni mbiyanmi ko Afrique foof no fotirno sukaɓe nana ƴetti ko wayno yaade e clandestin woni laaɓe yaade e ɗanɗe ɗe ɗewani e lawol woni yaade e maaje ɗe ene ɗanno hen an en tant que jeune holno jiiruɗa ɗum par ce que wari o heewi maayi leydi ɗi heewi ñande foof nana ɓikaari yaano koye laaɗe ɗe maayi an holno jiiruɗa ɗum? Eyyi Bana SOW mbawmi widema tan ko min kam yiyandam hen komi yaadani hen kadi kala suka koye ɗaɓɓoyta to ko rewɗum e lawol dewgol lawol ngol ɗum ɓuuri kadi ko ɗaɓɓoyɗa to ko sa darti ɗum ɗo a tinni ɓerde ma tan mbiɗa ɗamini ma dañjum ɗo henna par ce que golle men nanɗo ko foti ligguede nanɗo métier men kewɗe nanɗo ko ɗum min dal yiyande men dal komi yaadani hen. A yaadani hen kadi ɓe jaadani hen no mbayno leydi nde tawno hande machallah sukaɓe ko sukaɓe meɗen ko kamɓe kadi goni lomta janggo nde tawno wiyete ko so doole donki yo doole kebbo doole nde noon ko sukaɓe meɗen ɓe ko Afrique foof noon kaldanmi kono tengti noon e leydi Sénégal woni leydi ndi ganduɗa hande ko hen gonɗen ko hen kadi jiiɗen sukaɓe meɗen enen jaaha ko wayno Mauritanie ko wayno Maroc ko wayno Gambie hande sukaɓe hewɓe nana ƴeewa peeje ɗe ndewi eɗen jaaha hande hol mesure aji ɗi ganduɗa laamu ngu en foti ƴettude ɗum to banggue kuugal ɓe ganduɗa hande ko kamɓe mbaɗata recruté sukaɓe ene nawa ɗumen ɓe sukaɓe ganduɗa kadi ko kamɓe jahata ene joola e laabi ɗi hande hol kuugal kalgal laamu ngu waɗi foti wadde e mabɓe? Eyyi ha joni tan laamu ngu ko foti wadde ko no heewi kadi kamɓe waɗoɓe ɗum ɓe ittoɓe sukaɓe ɓe nawa ɗumen ɓe ɓeɗe sikki ko kamɓe tengtini sukaɓe yo gareje hen wona gareje hen ko gare mbartoyoɗen ko ɗum noon kala suka nanɗo ɗum fotani ɗum jabde kadi laamu ngu so nani ɗum kala maɓe jaggaɗo en foti fawide kuuwal mo gandanɗa hoorema goɗɗo jiɗɗo ummindo ɗum o hulat ɓeɗa ko kaaride mi nani fawanama ngol ɗo kuugal musgal min somi jaggama hono ɗum ɗon foti fota fawade e dow am min mi umminta ɗum ɗon e min e yiyandam laamu ngu ne fawde kuugal musgal kay foti wonde no hoore mum kadi kamɓe sukaɓe ɓene ha joni dal min ar gaɗam tan koye rentinde ɓe par ce que biyoma ar wartoyo kañum ne wawi maayo ana ala ko ganduɗa mbaɗa kono mutade wona ko ganduɗa e ndiyam ala ɗum mi jaɓata sa wi kam arde mi jaɓata eyyi ko ɗum woni hen e ar wartoyo ko ar wartoyo ni no mbiɗa ni ko noon tigui ar wartoyo kono noon hande sukaɓeɓe aussi mboɗo sikki ñande foof téléji ɗi nana kaala radio ji ɗi nana kaala message uji ɗi ɓenni mais pourquoi sukaɓeɓe ha joni ene jaggui hol caɗele ɗe holto woni beete koɓe ɗaminino e banggue gollal ko ɗum woni ko ngakki e leydi ndi walla holko ɓe jiiɗi ko ganduɗa ko par ce que min somi mi wawa famde mi wawa jabde neɗɗo itta hakke million ngaji ɗiɗi walla tati nawa ɗum e laabi laana yoɓoya ɗum toon an so tawi a joɗinoma ɗo aɗa foti wawde wadde investir e leydi ma liggoɗa hen ɗonne kadi onon en tant que jeune oɗon poti wawde hollirde hen sukaɓe laabi to ɓe ndewata par ce que an déjà aɗa jogui meccal ma aɗa liggo hen machallah aɗa jogui hen famille ma kamɓe pourquoi an aussi hande sukaɓe hol tan feere nde mbiyata yooɓe ndew ha sukaɓe mbawa heddade ɗo e leydi ndi mbasa yaade? eyyi ɗumne kadi ha joni mbeɗa sikki ko sukaɓe ko wasdeɓe famde kono hay laamu meɗen laamu Sénégal ɓaade ko ɗo Sénégal gonen ko Sénégal kaleten ene yaltini hen peeje ene waɗi emploi des jeunes ene jaltini peeje mo gandanɗa hoorema ko jahata aɗa yoɓoya laare ɗe ko sa waɗi ɗum financé ɗo tan a ɓennat kadi hay ko way hen no 3 FPT nan ɗo sa yeehi to no namdoyimo tan ma dañ renseignement ji laaɓi
ndawa hen daña ko jidda ko ko ƴettuɗa kadi 3 millions ma mo joɓoyta ou bien ko 800 000 mo joɓoyta e joom laana ko han sa waɗi hen financé kono liggoruɗa ha dañƴa ɗum ni sa muñino seeɗa tan heñaki tan a yahat yo ay koto mbiɗa emploi des jeunes ɗo ko ɗon jiɗmi artude ma par ce que effectivement emploi des jeunes waɗama e laamu leydi Sénégal eɗen jettamo ɗon no feewi kono noon so tawi emploi des jeunes waɗama mboɗo sikku fonno tottede ko handuɓe hen ɓe ganduɗa hande liggaki kono hande emploi des jeunes o teskuya baɗaɗo hen politiquement koko natti hen politiquement hande kala mo wona politicien a bokkane parti hay goto a yaadani hay goto an emploi des jeunes ala hen gueɗal somi wi noon yeru woni ko hande Matar ko politicien ene hokka quota mo ganduɗa kañum ƴettata ko hakke sukaɓe 10 walla sukaɓe 100 ƴetta e yimɓe parti muɗum ɓe o yaadi min Bana mi bokkane parti hay goto komi jeune mboɗo jogui avenir mboɗo woppi nene mboɗo woppi baba mboɗo foti liggade mi artira e galle kono min mi ƴettetake hay somi waɗi demande am mi ƴettetake ɗonne aussi ko ngakkande nde ganduɗa kamɓe ɓe ganduɗa hande ko kamɓe gardi leydi ndi kamɓe goni ardiɓe men eɓe poti wattude haqqille eɓe jeeyaka e partiji ɗi ɗonne aussi hol message mo mbawta ɓenninde hen beele wasuyaji wawa yettade e banggue ɓe ganduɗa bokkane parti hay goto gona mbaɗani politique mais hande ko miskineɓe Allah ene jiiɗi liggade eyi no mbiɗani tigi ko noon ko ɗum woodi ɗo ko hande ɗum waɗi sa yi sukaɓe fof ne ndirano politique ɓeɗe rewi caggal kaari ɓeɗe rewi caggal kaari ko ɗum ji ɗum jeeyi sababu fof sukaɓe fof ndirande politique kono min ɗum mbeɗa sali ɗum kadi aɗa sali eyi dalilu par ce que waɗi kam salade ɗum ko wona yimɓe fof mbawa waɗede politique won sukaɓe nanɗo handuɓe ko ɗin ɗon ɗum ɗo fotɓe wadde hen bénéficié o kadi ganda ngal ɗon damal poti yarude ɓe kalanta ɗumen par ce que en tant que garani e nder mabɓe kamɓe politicien ji ɗum noon kadi min mbeɗa sali ɗum tawi tan ko ɗumine laamu ngu saaɓe kalane yoɓe kalane koɓe nanata ko wiya ko pour emploi des jeunes ɗum ko jeune sénégalais foof jeeyi ɗum hoto ɓe mbat kotaji ɗi mbaɗata ɗi min dal a yaadani hen mi yaadani hen goɗɗo e goɗɗitiɗo mo bokkani hen yaadani hen wadde noon kamɓe aussi so tawi ɗiɗon kotaji ene goodi yoɓe mbattu haqqille kadi e sukaɓe ganduɗa ndewani e caggal mabɓe kadi ko jeune uji ene cohli e emploi des jeunes ɓe mbawa wadde feere ɓen keeɓa hen nde tawno maydeeli e laaɗe ɗe ne keewi no feewi kadi ñande foof nanama maayi kadi message uji ne kaale waɗama mogo waɗama émission ngaji mais ha joni maydeeli ɗi ne ɓeydi sa ƴeewi nden e Maroc ɓe jahanno e Maroc ɓe tacca ɓe mbiya ɓe jaaha Espagne ɓe jaaha ɓe maaya toon e laabi laana wonɓe ganduɗa ko heege wari ɗumen wonɓe ganduɗa hande ko ɗomka wari ɗumen wonɓe ganduɗa hande garata ko ha e désert ɓe bedde ɗon ɓe jippo ɓe donka andude to ɓe payi ɓe mbawa yettade to ɓe paano to ɓe mbawa ruttade caggol ɓe ganda to ɓe payi ko ɗon ɓe gonata e ladde tuula heela beele ɗum so continue sa ƴeewi hande eɗen mbiyatano jamanuji nden ɓooyino e jamanuji taniraɓe meɗen nden en jaggueten ene jeeye mais hande so tawi a fotte neddo e ladde tuula heela a anda to ummi a anda hol nationalité sa jola mbaɗa ɓoggol e dande makko jaaha jeeyayamo wadde noon il est temps sukaɓe ganda soɓe goni ɗo e leydi ndi eɓe poti wawde liggade ɓe naftoro leydi ndi Matar an ka liggotoɗo ko menuisier mbatta hande holko wonma motivé ha mbawɗa wadde réaliser ko mbatta ɗo ko mbawɗa jooɗade e leydi ndi te haqqille ma wonani e ɗatgal eyyi ɗum ɗon kam koko gandanɗa hoorema koko mbimi ko gaɗirimi haalde ko tan hunde a fotani haalde a fotani ni happadde ha kaaleneɗa a yii a fawi hen yitere ma a yii to temedere jeeyi ko ɗiɗo nanta tacci hen nana caɓanɗe jeenayo jeetatoɓe foof ma e lawol ɗum kam saɗa nana ɗum tan jarani kada waɗa hakkille ma yaade ɗi clandestin juuɗe aɗa taccata comme no mbiɗa ɗo joni ni an waɗi sa waɗama ɓuggol dande ko an waɗi ɗum hoore ma hay goto fawani sa jonnimo to jeyɗa ɗo an liggoɗa ɗon liggotoɗa seeɗa seeɗa mo dañƴa ha keɓɗa ko tan hay goto watta ɓoggol dande ma min waɗi kam motivé jooɗade ɗo andudemi ko ɗo jibinami ɗo jiyami te koye mo jangguinomi métier o ko ɗo janggui métier ha dañi ko dañi ko ɗum ene jeeya ko darmi dartidimi mbimi ɗum jarani ko ɓeɗa doga ɓeɗa naata e ɗe laaɗe o wona ni ɗaɗe ɗanngal ko laaɗe mayoyde ɗum tahi mbimi mi ɗum jaranani mi par ce que comme ko jiimi hen ko mo tacci mo yeehi no taccani ne artine hewani artirde hakkille muɗum ko jooɗima ko juuɗe fof wiyata ko a kaari ndeysan kanko de hakkille makko no hawo yeehi ɗum noon so a yii ɗum ɗon tan aɗa fawi hen yitere ma aɗa yiiti won ko gandanɗa hoorema
jarante jaggude ko jeeyɗa ko tama ɗum ha tiiɗa hay goto tamtata e jungo maɗa d'accord ɗum woni mbo sikki message o feewi yimɓeɓe kadi yeeɓoyankoɓe Pindi TV paami Matar ko haali ko jeune mo ganduɗa ko ɗo o woni omo liggo ko menuisier o jogui machallah ko waɗata ko e ko liggoto ko ne waɗi fayida kadde sukaɓeɓe yoɓe janggu métier yoɓe jooɗo e leydi ndi yoɓe mbaɗ investir par ce que hande million ngaji ƴettata aɗa nawa e laaɓi ɗi yama jettoɗa yama yettotako ɗum sa waɗi ɗum investir ɗo henne a liggoto kadi enen sukaɓe men teskuye mbaɗaɗo hen jangguɗo ha dañi diplôme aji foof kala métier ngal tottuɗa ɗum yawat e or ko son jeehi caggal leydi métier ji ɗi totta ɗon ko jawanno ɗon e leydi mon ko koko jaasi ɗum dañ toon ɗon aussi mbo sikki neɗɗo ko jawanta hoore ma ko te sa yeehi leydi janani koko jaasi ɗum mbatta jooɗo e leydi ma liggoɗa ɗon ko message mo ganduɗa bandiraɓe kala jeune ene foti wawde liggade ɗon kono Matar sen garti e banggue consulat woni consul Sénégal wonɓe caggal leydi kamɓe hol darde nde ɓe poti daranade jeune uji ɗi ganduɗa hande gagani hebɓe yettade ɗanniɓe tan ha jetti e leydi toɓe jahanno hol darde nde ɓe poti daranadeɓe to banggue tan arde tan heɓɓitadeɓe eyyi bana no mbiɗani kadi o kamɓe consulat haali hoore muɗum wiya ko consulat sénégal wonen toon ko sénégaliji sa yi ɓiɗɗo leydi ma ne ari ne tampi ene lorli pour balla ɗum sa yi a nani ɓiɗɗo leydi ma wonko heeɓi ɗum ummoɗa dara balla ɗum kono wona totama consulat ko ya jooɗoy toon lewru ma ne horeɓe kalis ma ɗa ɗo jooɗo wona ala wona pour ɗum joɓireɗa ko ya wonon toon ɓiɓɓe leydi ɓe ko ɓen umminma ɓen nawma toon ɓen wonma ummade wuuro ma joƴƴinoyɗa toon ko ya darano ɗumen so dañi ko muusi ɗumen mala ananemi min ko muus hoto fatni ha gara e maɗa sara par ce que hande kam médiaji ɗi hay dar umpani yimɓeɓe sa nani hen ko muusi tan ummo guila ɓe nodda ɓe jettake e maɗa ummo daroyna ɓe ganda kam aɗa daraniɓe ko ɗum woni mone mabɓe foof o addi ko ɗum ɗo balla ɗum mbaɗa heesi yettima naati balla ɗum no natiri e wuuro he balla ɗum no heɓori liggo gollal muɗum fuɗɗo dañƴa ko jaggi ko mbiɗa sikki ɗum ko ɗum woni lawol eyyi comme mbo sikki haalama feewi kadi yeeɓiyankoɓe paami ko kalta ko nde tawno aussi consulat Sénégal to wawi wonde e dunde baba adama e aduna o foof waɗi ɗum toon ko ɓiɓɓe leydi muɗum woni banggue Afrique ha tengti e Sénégal to gonɗen ɗo haadi ko ɗon mbawɗen fawde feɗeli meɗen ɓiɓɓe leydi Afrique tampi ha tengti e leydi Sénégal ha tengti e dandiyankoɓe meɗen ɓe so jeehi caggal leydi gonka mumen toon muusat hade mumen dañde golle muusat so jeehi kadi yaadumen rewoɓe e laabi laana ɓe en kaali mayɗel ɗi keewi wonɓe ganduɗa ni ko yimɓeɓe nawoɓe ɓe beddotoɓe e nder ndiyam liɗɗi ñaamaɓe wonɓe ganduɗa mayde koye laabi ɗi ɗum ɗon ene muusi hande sen garti e bangel leydi Sénégal to bangel laamu meɗen en ji ko heewi waɗama ɗo to banggue golle en kaali nane en gartata hen eɗen mbaso tan sukaɓeɓe yoɓe jooɗo e leydi ndi ɓe mbawa liggade ɓe naftoto koɓe liggoto ko so buuɗi wona nafoore mabɓe nde tawno mayɗeli ɗi wona gartam e leydi meɗen nde tawno sukaɓe ko goni lomta janggo hande Matar a haali e banggue consulat mais hande ambassade bawɗi wonde foof woni ɓe ganduɗa hande ko toon woni voie normal mo ganduɗa toon ndewata jaaha jiiloyɗa kayitaji ma jaaha toonne aussi hande eɗen poti wawde fawde ɗon feɗeni men jewtiden e mabɓe soit leydi Sénégal waɗa daawal ngal ganduɗa kamɓe ambassadeur uji wonɓe ɗo e Sénégal waɗɓe représenté leyɗele mabɓe tawa sukaɓe men ene jaaha toon en ji caɗele kewɗe ene gonata banggue ambassadeur uji eɓe namdoma document ji ma laaɓɗi gadda kayitaji ma laaɓɗi gadda ɓe namdoma kala ko ganduɗa ko ɗum ɓe cohluno e ma gadda ɗum ɓe mbanma bloqué ɗum ɗon aussi ene taxa neɗɗo o waɗa filtré muuse ha wiya ne leeɓa e laaɓi laani ɗi ɗon aussi hol message tottata bandiraɓe ɗon kam mbiyanmi hen tan ko ko en mbi en keeɓi indépendance kono en keɓani taw indépendance en keɓani indépendance min wiyandam hen ko ɗum mbiyanmi par ce que kamɓe soɓe gummoto leydeji mabɓe ɓe gara ɗo weeɓat soɓe ƴeewoyi passeport to ɓe dañi passeport to ɓe piɗi ɓe taƴoyde biye très bien enen noon a darnade no gandata ɗum ko jaaha hande ambassade goto ñallata ko darnude te a wonata toon goto a wonata toon ɗiɗo ma taw toon ko ɓuuri capantati neɗɗo ne jooɗi e maɗa ko ɓuuri ko daraɗa ɗo ko ɓuuri ko jooɗiɗen ɗo ko ene daari te ko jiyata ko jiyata ni mo kalti ɗum noon mbiyami ko en mbi en keeɓi indépendance kono en keɓani taw indépendance joni noon ko ñagotoɗen Allah dañde ko mawɗo leydi mo gandanɗa hoorema itto haɓanoɓe en ɗum ɗon ɗum iwoɗo henna no tampirten pour yaade ni kamɓe ne ɓe tampire noon nden maɓe gandu hankanti ɗum ɗo wadde kamɓe koɓe fotɓe ittude ɗum kala e meɗen jiɗɗo yaade rewi to rewi ɓe namdima koɓe namdi ɗum ko so tottiti ɓe goppa ɗum yaaha ɗum ko il faut ko daña dariɓe hen ganduɗa kañumen daranto ene ɗum ɗon mbawa
haɓanade ɗum ɗon daro hen tigi rigui kaɓono ɗum tigi rigui mare eɓe goppo soɓe dañi kamɓene soɓe natoɗo no muusa e mabɓe tan maɓe gandu hankantine ndekete minen komi mattuno ko wonano lawol maɓe goppo yimɓeɓe mam goppo yimɓeɓe jaaha laabi men wadde noon Matar message o feewi waɗi fayida mbo sikki ko dokkanoɗen waktuji meɗen nana gasa wadde noon ha joni ko ɗum woni yewtere meɗen Jamaanu. Matar holko mbasiyiɗoɗa bandiraɓe kadi mbaynoroɗa bandiraɓe? eyyi min mbasirtomi tan bandiraɓe surtout kadi ko enen Haalpulaar en kadi ɓeydotomi wasiyade tinnoɗen liggoɗen e wuuro men daroɗen darde o masen heñade par ce que saɗa heñoro dañal tan anda to tawanma eɗen keewi enen Haalpulaar en keewi wiide mo arsugo mum gasi fof tan ma hen ɗum noon hoto heñoro asrugo maɗa heñoro seeɗa seeɗa ara liggoɗa e wuuro ma jooɗoɗa liggoɗa e wuuro ma ko fodma ko Allah hebde ko Allah arjidinma ko keɓa ɗum d'accord e wadde Allah jarama a jarama Matar ɗum wonno yewtere men Jamaanu ɗo e Pindi TV Jamaanu noon e kala saaha yontere kala no hande ni ma wadɗo henne ma en jewtu hen ko fate actualité ji leydi ndi caɗele leydi ndi ma en kalde e bandiraɓe famoɓe ma paam eɗen ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala ko kalɗen ɗo ko goto foof yo won nafoore muɗum ƴetta hen leçon janga hen en jetti kadi gonnoɗo to karallagal ngal hono Thiat kodda galle o ko konko woni Thiat en calminimo gongol en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala en calmini baba men kaw men ceerno men Abou Diop Samba Diop en calminimo en juurimama en mbi bandiraɓe foof e kuuɓal kala ko feewi hen ko jomiraɗo subhanahu wa taala fewni ɗum kala ngakkande gonde hen ko min kalowo woni mo timmani wadde no mbaɗa ɗaɓɓa yafoya e kala saaha ha ñande wonde merci ciao.